Beats. Hello la famille, ça va, comment vous allez? Alhamdulillah, c'est votre sister Salah. Hande endo émission men Njul Dable Aspi. Endel Njul men Fouta. D'autres fanaï. Hande non, enjig donne deux artistes, deux rappeurs. Hein? Comme on dit on san sen nganda, nangu deux rappeurs mo nganda be kawrani, way comme no jenge e nyemohuni. Mi adde mo den nabe e même émission. Hande wala hande, on ngandi kam bubata. Jungam nyama ga wondo en ko busy boy. Jungam nanaga woni ga ko who's back voilà bandiraɓe gandi so mbiyama hip hop ko hunde wonde jaw avant ɗum no ken naati émission men he en dokkamɓe ɗo ene bit goto ɓe guddite enen émission o attends viens là mon amour yama dundal viens là ok en guidote e bis boy hokkende ɗum ɗo goto freestyle goto yarappe ay arabe ko doge bernde hewe mijam assassin ar ko warde sane tuwe ƴiƴam ko ñamede halnamo hewanno didi juudam min garatte hay ko salim yo jillu kiram no wawa wonde camte mabbe mba jabde ɗum ramone lubde riyel feeko wawi gomde ɗum rabona duuɓi ɓurɗu teyde kulol bare tul jiɗɗa ko hebde darnu koyɗe tiiɗe mbaɗa gol bisimi famota ko jogui mane ala kalis halta ko daƴƴota ko yawre feeko belli barit andante settuta ko wona gaɗa fo ko varis wonamo cikkata ko wona allah wona kawis jaral nama day fo mo dem takko job jeli limo momo sesi bomo sës mala tre vage mala tre japp bus mala mun billahi real ma do nekko joy so what the fuck fake ayi mani fista ñamti natte ndenda tabet atinani pes ko donko naade fan nga fete yotto kay rapa ñammi net jagirmani bébé sa dogani tana ani jiɗɗa ko wade rap adu kaye ngata big tinani golle mabbe jawte mabbe mani fi ne ɗo no wayni way naafi gagal paya mo yani tamal wuyno sor mbaɗano mbaɗmi ni gemo ko golle de min lamjinaka kamɓe bi mo ñani mettede a heɓta ɗo hay jogu slip juuɓi ko ketteɗe mi solirani wadde prix mbarodi yaltide sodata ko ala prix ala sikka saka baɗo bama fooda andi ɗum e yow tous ñami ari be ɓerde ma e sum baɗo waɗata watta baɗo waɗi tema wuuri watta jaggo musa acca bagar prix assalamu aleykum gay mbaɗon tampere onon celli jam wone moon alhamdulillah machallah de mon côté alhamdulillah e o ko busy boy artiste rappeur mo fanay najo plus précisément Soria on calminama non foof heɗotoɓe emi keeɗa he foof wow busy men ndax ni mbaɗa wulde an wow machallah caggal no mbaɗa freestyle ma o a sabni kadi bandiraɓe kadi voilà merci beaucoup payene wajibile goɗɗo o who's back ndeke mo kanko ne yimɓe ƴeewa konko woni rodine ay yo firagal du fi dek nono du fi jegi ray ko moni mini jilo to min taran hala shine jodo nada boni tamat siko mami fryer ana jiddo wus mi antata ma hambi maya to min ngabi do ne to min jida wadde cipel dogal fof di wax di yak sama der fi yalla moy maye nangu nasi ling ma may wadde anbe kale sen wax be do mo tere dem nono wana xare wana concurrence de min pod nagi tele e jode dono godon bel hala ngon ko hala su halam de jati no piso hala wonno kani boy famu uzu topi uzu ada rap gani foko dido chopi udari nobe hanki bro mi rap mi wopi make chamte bole gordu yeram gor lol bu amé foko jel get sama sound boy ngay gëndi dalal xel ay ta amatul damay rap mon la jiko da nga bëgg buzz acca wari wa jiko mayna tolki indam wawi harni niko mayna tolki indam me us pak logo tole boy ni shika yelti tuni shisha uzu hol ko mida sa yidi wan mbami ni bici rente bida ay salamu mifa on calminam on mbiyam big up big ziare mi salmini rap Pulaar innovation ko yes fay inchallahu rabbi mi salmini kadi kal dendagal yeɓoɓe émission jeɓɗe mo yeɓani fa salminam ko usbak puloɓe rew
from Naifa City hande ɓuɓara inchallahu rabbi bang bang. D'abord e mbiyata ko hunde fof won fuddirto te kadi cikkimi hunde fof ko investissement hande Ouzbak yimɓe fof ne nganndi ko artiste mawɗo e nder wuro ngo hande kadi Busy Boy yimɓe fof ne nganndi ko artiste aji mawɗi kamɓe fof ko artiste aji mawɗi e nder wuro ngo hande won in fana yetti kam jottini ɗum toon hande won in wuro ngo kadi ɗo respecta kamɓe tawi affaire respecta toon par ce hande min personnellement kalamti mi yaha e gure kewɗe mais sa yi yimɓe namdotoma hol Ouzbak hol Busy Boy hol kaari mais par ce que à travers kamɓe sa yeehi yimɓe woɓe nganndi carrément kaari de wuuro kaari en jeeya kaari de in wuro maɓɓe ni maîtrise ɗum ni sababu porteur de voix mo Allah waɗi o ɗum yettahi wuro ngo yettiyata toon donc à travers investissement yimɓe mbawa waɗande ɓe woni wadde supporté walludeɓe e kala ke mankira waɗam organiser des concerts invite moɓe e concert aji mawɗi faami surtout e côté audiovisuel guila les partages waɗde abonné e chaîne uji maɓɓe mawnindeɓe ha au côté international yimɓe présenté nos artistes ɓe gandanɗa hoorema ko kam joguiɗen hanti artiste bon pour min mbiyam artiste ko hunde gandanɗama mbaɗ essentiel e wuuro artiste ko hunde mbaɗ essentiel e wuuro par ce que artiste so woni e wuuro komi mbiyamde artiste et sportif beele côté football basket e fof gotum par ce que hande yimɓe fof jisaji ma ne waɗa ko wuuro mum hande ɗum artiste aji mawɗi ɗi wonɓe niveau international comme les Dip Doundou Guiss kam fof sen dañi rek e ballata légal mabɓe e balla wuuro mabɓe te kadi neɗɗo fof so ummi hunde yiɗiɗo hunde e nder wuuro ma rek ka poɗɗo wallede mais surtout artiste ko neɗɗo gandanɗa hoorema mbawɗo porté inde wuuro mum naw ɗum gandanɗa hoorema ɗum woɗɗi artiste so dañi artata koye wuuro mum so dañi kine waɗata e wuuro mum par ce que hande on jii des écoles watte créé artiste aji min jii des hôpitaux taw artiste aji waɗata e juuɗe mumen on jii goɗɗume ɗum jardin ngaji rewɓe fof des GIE taw artiste aji waɗata e juuɗe mumen donc artiste aji so puɗɗima il faut mbaɗe e mballe e hollum eɓe mbaɗe supporté eɓe dokke doole par ce que kala kadi dañi koye wuuro ngo eɓe gartirat te ɗum no wona hunde famnude ko hunde mawde il faut kadi surtout e côté jeunesse o ɓe mballa artiste aji ɗi e mballa artiste aji enen jeehi so ɗen guuri gandanɗa hoorema ay artiste taw ala hay talent sah mais so ummima rek yimɓe ngo fof gummoto ndewɗo ndewe mum mballu ɗum so jeehi concert ɓe gabboto ɓe gullanma ɓe poɓɓanma ha yimɓe fof kala nanɗo oɗo artiste ma respecté par ce que yimɓe ɓurma déjà e gondema mais surtout ɗo e nder fanayi en jogui artiste aji gandanɗa hoorema en jogui talent ene mbawi yimɓe fof ne jaɓi ɓe ne mbawi yimɓe fof ne gandi carrément keɓe kala koye waɗi sens keɓe jimata koye waɗi sens eɓen pindin eɓen naw wuuro ngo ɗum gandanɗa hoorema au niveau national te so ballama eɓe nawa ɗum au niveau international donc il faut artiste aji ɗon ɓe mawnine ɓe mbasa famɗinede wow bandiraɓe wonji enen mbaɗi découvrir talahuji ɓe ɗiɗo mimaɗa fof hande holto ɓittimi ɗo machallah ndekete fanayi ina wuuri rap ina wuuri hip hop ko jeega tan woni ɗo mais bandiraɓe sans plus tarde en jahan namdoɗen Busy Boy ça va faire encore une fois wima bienvenue dans l'émission Juldable Aspi jinnomi namdademo hol gonɗo Busy Boy e holto inde nde ummorima way sala salmitama nen Busy Boy kañum ko artiste rappeur naatɗe rap guel 2023 ay te Busy ummi kañum ko Mauritanie won ko kuro wonno gandanɗa hoorema ko hen gonnomi min e quelques artistes aji membre uji min gonduno komin 3 personnes ay après nak hen indi wirende Busy Boy ko on ƴettim indi mum tottim ɗum hooram hen grand gore nder clan o tottim ɗum hooram sababun kanko ko gaccur rap ko gaccur music ko grand mo après min ndeɗon indi nak ƴettim ɗum tottim ɗum hooram mbattim Busy Boy. Ok bandiraɓe ganane Ouzbak kanko même question Salif Faye ça va a wiyama bienvenue. Oui sala salmitama no feewi hande noon ɓittiɗa ɗo anda ɗum a wiyama big ziyare min calmini dendagal tammi wonɓe ɗo fof Ouzbak wonto ummi rewi koye luggoñ e cuuɗoñ ha yetti ɗo quoi avant Ouzbak o en ar ko Ouz is back wonno nden ɗo mi suwa wadde rap côté 2015 2017 mi puɗɗimde wadde rap montunomi koye concert goto to im noon grand frère mi wiya en bab
o wi hol cuusu montuɗo e ren quoi mbimom min mbeɗa suusi montim dow concert o wi kam no mbiyaɗa mbimom Ouz is back o wi kam ala oto wi Ouz is back wi Ouz back nden to so a wattude rappude noon mbim garawol min yom jour rek yom monto tan waɗno rappude uji fof mbaɗat ni finalement montim joui mbim min woni Ouz back mbaɗim présenté o inde ɗon rewi yalti quoi mais Ouz o en watti ummi noon Ouz ko jinni mbiyatnom hooram par ce que min ko forcément en keɗotonomi Ouz bi forcément en aɗa andi Ouz bi ka piking en min ɓen mbaɗatnom cons ɓen tat ɓeydim sah boom yidde rap mais finalement 2017 nden mbaɗim confirmé mbi min pourquoi pas mi won artiste pourquoi pas mi won rappeur gon rappeur uji fof par ce que mbeɗa jogui talent o mbeɗa suusi mbeɗa wawi mbeɗa hattani Ouz bago hankkadi wonti waɗi confirmé en yeehe wuuro ngo kalde mbirtoɗa sukaɓe Ouz back noon Ouz bago ardi quoi ok bandiraɓe gattani Busy Boy depuis début carrière ma holko mbaɗɗa e faade projet walla e single aji ok salam min mi waɗi fof mi yaltini single aji mi yaltini projet ji way mbeɗa joguima on 3 projet ganan ɗi mixtape uji 3 mixtape mo jaltinimi ɗiɗo temps uji mais dernier mo ɓooyani kay julde nde rek mi jaltinimi mixtape am goto mi wiye seul contre tous. d' accord Busy e nder haala ma mbiɗa yaltini 3 projets pendant carrière ma o ha joni 3 projets kadi récemment a ɗumni projet goto mais e gattaten après joni a waɗa min résumé e 2 projets ma ɓennuɗo jewtuɗo ɓoyɗo wona min hen résumé au début wonno ko projet début o projet min jaltino projet biyeteɗo ay bébé de l'année guinirno moom par ce que o yalti ko le 1er janvier 2023 nde won guinir moom bébé de l'année nak projet o 15 titres wonno ay ko 15 titres jaltinoon mais min liggima hen min mbaɗi hen fof min dañi hen concert aji min dañi hen fof te tagui jogui sababu ha gandanɗa hoore ma somi heeɓi gueɗal ngal e wuuro ngo entourage o e fof ko sababu noon projet ngo ko mixtape wonno par ce que ndo yaltinde tan instant oɗon kay janvier o yalti ko 1er janvier sa yi guendirmi projet oɗon bébé de l'année c'est que on instant no yaltinde kay janvier wonno te raw hirande nde rowni maayi 2023 nar guindir moom bébé de l'année nak o yalti le 1er janvier joni noon mbattim deuxiéme projet ne wiye kurol ƴettama ay projet oɗon ko 10 titres kan ko mixtape 10 titres machallah on kadin rokkiyam ko heewi tagui kam andede nokkuji fof a faare compétition mo jiyanomo en jaayi on projet en tawa ɗum par ce que on projet sawni single aji ɗon nawmi e on compétition yaw sa yi guinirmi ɗum kurol ƴettama par ce que on instant parim pour fuɗɗade musique parim pour wadde musique parim pour wonde artiste complet o eyo gongni certes ni oye projet yewri mais kay min kay deuxiéme projet puɗɗi min gamde musique wadde fonko musique garim noon guinirmi onon projet kuɗol ƴettama d' accord e nder haala ma mbiɗa premier projet ko 15 titres deuxiéme projet o ko 10 titres comment ça se fait gaɗa ni tan e début carrière ma état projet goto manam 15 titres 10 titres te enen fof eɗen gandi wone so gaari commencement mum mbaɗa ko 3 titres walla 5 titres ça dépend ɗum ko waɗi min noon ko jogade moyen walla ko liggey o walla ko niveau waɗi high level sa nani mbeɗa wima 15 titres jaltinim premier mon projet wona c'est que mbeɗa jogui moyen walla goɗɗum comme par min jiɗamno comme rapport par haydara mo woppata te somi naati tan mi naati eyyi mi naata dokkimi ɗum foof kollirimi yiddama musique o gongre gonga bindimi mbaɗimi job nice jami so joni jaltinimi mais wona goɗɗum wona c'est que mbeɗa jogui moyen walla goɗɗum e goɗɗum eyyi ko yiddam tan e mum yo ko yiddam tan e musique o wona goɗɗum ok est ce que inspiration ma gasani ni est ce que haɗani 2 projet o par ce que nangi projet fof a waɗi ga 15 a waɗi ga 10 est ce que inspiration gasani ɗon non inspiration gasani par ce que job hamin mbawi ɗum ko talent min jogui hamin mbawi ɗum way donc min dokkat ɗum foof no mbimami ni tan min dokkat ɗum foof gasata kadi ok bandiraɓe e gartane Ouz back boy bu rew dano joɗiri ni ñagui duwaw Ouz e nder haala ma mbiɗa ko forcément en on m'a motivé ha naɗa e rap guemo quoi depuis début carrière ma ha joni a waɗi des projets walla single aji min jiiɗi ko mbaɗa min expliqué eyyi affaire o ko noon kala ko jiiɗa ko saabu addat sababu neɗɗo aɗa waɗa hunde to ko mbaɗɗa o
ne wodi mo jiiɗa en waɗɗum affaire o welma quoi to sababu mum watma nadden mi keɗotomde forcément enen nden mbeɗa janggal Qur'an ɓe wona almudo ɓe cons musique noon parfois almum wonata dursitade sah min mi yaa mbeɗa rap wasa dursitade ɗum waɗi mi artira hen gandal Qur'an moom gartirim ko gandal musique mais forcément en moom surtout ma usbi kanko mo welimi quoi musique makko en welimi kanko sah ɓeydi wadde keyiɗi gandanɗa hoorema ɓeydade yidde rap mais guila nden 2015 mbeɗen fiiji hen 2017 nden jaltinima sawnam goto clash mbeɗa classe waji ɓe xam nga rek pour yidde indi pour yidde bokkude game o ɗum ɗon no ɓendi tamit mi waɗi projet goto quoi mais projet o mi indirani ɗum haydara ko mbaɗa projet o ni rek lanci mombo no parimde oɗon projet mi dañi concours rap ga Agnam Tongel sa heeɓi sa gagnima keeɓa trophée daña projet haalis Allah waɗi jeyami mbokkiɓe concours rap o gagnima nden noon mbaɗim projet am goto en wiye yeg kala neɗɗo ma wawen tinde hoorema par ce que ko soomi ko e nder projet o quoi ɗum waɗi kam wiide ɗum yeg eyyi ɗum ɗon tami no ɓennide tamin mi wattin projet am goɗɗo xam nga mais projet o ɗon o suwa parde déjà o mone lawol ko somi dañi moom jiɗim ko e sagam e nder dow uto to ko baɗa disponible to ko jaltude inchallahu rabbi. Ok Ouz e nder haala ma mbiɗa waɗi des projets pendant carrément musique joni en même temps aɗane projet en cours soit yaltitaw mais jimmi ko gatana minen e projet ma ɗi to jawtuɗi ɗi gatana minen hen en résumé. eyyi hen projet goto mbaɗimi ɗum ko 2018 projet o noon mi wat moom ni pour affaire mi naate rap mi yiiɗi hollirde yimɓe wonko gonimi mbaɗim projet am mbaɗim ɗum sande ko yimɓe quoi mbicimoɓe ɗum mais projet o haydara mi innirani ɗum hooram mais mi yii hen hooram no feewi quoi par ce que projet o ɗon o rokki kam goo indi taki kam ɓeydede heptinede quoi par ce que en waɗi sawdu gandanɗa hoorema yimɓe pijirat ɗumen en weli ɗumen quoi par ce que a faami o rokki kam kadi doole seeɗa e wuuram o rokki am doole caggal wuuram deuxiéme projet o noon nden to mbiɗa ƴetti concours rap ga e Agnam Tongel waji ɓe totti kam en projet mbaɗim projet o mbaɗim ɗum projet yeg oɗon tamit mi dañi hen connaissance quoi par ce que mi dañi hen yimɓe mawɓe gandanɗa hoorema heptinɗomi ɗo e wuuro ngo e kadi ɓeydi yaadude e musique am quoi par ce que jaltimi ko wuuro ngo gaddim trophée dañimi hen projet o kadi lansimde projet o presque bon mawɓe bon ɓuuri ɗum wawde heɗade sukaɓeɓe quoi eyyi affaire uji ko noon jaari rokki hamen kadi doole no feewi bon ko yettata Allah quoi. Ok Busy nimmi ko mbaɗa min expliqué projet ma oɗo jaltuɗo encore liggéey o manam no liggoɗɗamo et aussi les moyens de base et tout ha mbaɗa projet o haw yalti haw heeɓi hen succès. Au début o tampamen seeɗa mais machallah entourage on moƴƴi te yimɓe machallah jaggi hen ha no feewi ha wawi yaltude hande yalti mais kam muusini seeɗa eyyi par ce que ala tan ko fuɗɗoraka tan muusa hen eyyi mais projet o machallah koko ligga gandanɗa hoorema des années en liggue des années et des années mbiɗa liggo projet o noon par o gasini ga projet o mo parimo windude guila avant projet am o toon yalta eyyi mais min wonmo lancani on min wonmo addani on mais gaccimi ha bon moment gandanɗa hoorema gonim prêt mbaɗi mom lancé te machallah projet o ala hen projet o wiite ko seul contre tous inde manam mi yaltini o projet mi ari mi indiri ɗum kulol ƴettama te projet o ɓuuri ko hewde gandanɗa hoorema ko son slow ham ko son gandanɗa hoorema thématique wona son tan hard rap walla hip hop mbiyen eyyi mais mi arti yoga projet nak gaddim level goɗɗo gaddim hayso ka heeɗima projet ji wona gorum sa heeɗima o projet a heeɗima oga projet wona gorum guila tan hay voix o wona gorum. Ok Busy joni an après projet ma oɗo holko fansuji mbawi fadde soit tourné e nder Fouta walla concert ɗo to Fanaya holko mbawi fadde hen. ay fansuji kanen yo pargo heewe Busy Boy par ce que gatata ke programmation wona création ngaji gatata eyyi mais d'ici dans quelque temps ɗo e nder mois de août inchallah mbeɗa jogui concert ɗo e Fanay mo mbaɗamte e à chaque année nak ko année passé o puɗɗinom ɗum mais à chaque année komi jiɗɗo waɗde ɗum. Ok bandiraɓe onon kaldami fansiji Busy Boy ɗi poɗon concert makko e doole inchallah waɗata ko août mais o hokkani date précise noon on jahan dokkomo doole e pasure makko ɗi inchallah gaɗon e keewal e peewal solo jeeɓi en août moɗon scotché sur ces scènes caggal ɗum noon en gaɗane boy bu rew Ouz aɗa haalanno aɗa wiya aɗa jogui un projet en cours
mbaɗa min expliqué te projet affaire nde ɓendi walla ɓendani walla tawi kala min holno yattata exactement date précise. Wop. Hey. Projet amo projet jogi doole te mbe wot gam so yelti o ɓurat ɗo onon fansuji Ousbak on mbiyami on paddume doole quoi à part ɗum ɗon kadi projet o wiite ko tin hoorema debbo gorko suko mawɗo kala keɗiɗo projet o ma tin hoorema quoi projet o no eɗen jiiɗi yaltinde ɗum e août mais en ganda ko holon jour hawrat quoi par ce que wonko jaggi ɗum seeɗa en waɗi kilibaji mo poɗɗen en yaltinde ay yoy noon quoi a faami mais projet o inchallahu rabbi kam nenen lawol déjà o waɗi disponible ko parɗo quoi mais wonko jaggi men seeɗa rek ɗum noon so timmi tan inchallahu rabbi en jaltinat projet o so ɗum ɓenni kadi mbeɗa waɗa concert chaque année minneni e août o quoi août le 2 août passé min mbaɗi ɗum mais pour l'instant mine programme kadi wattude concert o mine ASC élitare quoi chaque année mine mbaddat ɗum quoi minen mbaɗi collaboration pour amin mbaɗa ɗum chaque année inchallahu rabbi ye parɗa ɗum e doole nene lawol joni ɓe kemen information leer nan inchallahu rabbi kadi projet o inchallahu rabbi jour concert o somo dañi o waɗat tasare o yaltat moy lolo kal fans Ousbak kamin to mbawɗa wonde fof a wiyama ya yeehe chaine o mbaɗa abonné paɗa tin hoorema nene lawol ene boɗi no wayi kadi so ari o bombat o fusat debbo yen gorko suga en mawɗo an kal jiɗɗo heɗade projet o so ari ma yi hen hoorema inchallahu rabbi donc noon wayi quoi bandiraɓe ko nammi ɗo ho ko mbiyal ho boɗo ɗiɗi potti e ladde moɗam no wiyete mi anda août ñaari août deux événement e lewru wotudu ɗum wawa wonde ala onon ko tagui onon ɗiɗo on mbawa wondude en collaboration ha mbaddon même jour même lieu on mbawa wondude onon pourquoi mbawa wondude men walla gaɗon soɗon cuusi mbaɗen batel goto entre Ouz e Busy soɗon cuusi tan min paari min kam min paari rampula université mi paari kadi tagde batel entre Ousbak e Busy Boy. Ok bandiraɓe en jahan ƴeewen Busy Boy hoko haali tawi kanko carrément kanko par ce que o wi kanko oɗo o wona moto moko ɓe mbatta boxé dans le même game non en jahan ƴeewen kanko ne hoko woni yiyande moko voilà par ce que kanko ko kaani en même temps ko jeegue Busy ko kalla hen yeah ɗum kam mbiɗa paari ɗum 100% wona hay seeɗa 500% sah ko affaire gandanɗa hoorema ɓoyim fadde ndax boobi damga xiif lool billahi wallahi on nani bona won nani wi kanko baɗɗum xiif manam c'est comme mboɗodi yi tewni ngani mo so yi tew heɓata jam so yi kulle heɓata jam ɗum noon yimɓe jaa kadi namdo kadi boy bo rew kadi hoko yende muɗum an mi namdoma an ɓiɗɗo gorko hoko woni yende ma an est ce que no paɗi carrément par ce que oɗo boy kanko paɗi de ko gullo jew to wonɗo kanko min sax nguli moki o nawli kam min ɓuurim parde neɗɗo yewnatama anda kanko jewndumi par ce que mo andimi très bien min e mako yo Allah waɗ ɗum min instant oɗo ɗum ɗon paɗemde Allah waɗ ɗum tan min e mako min mbadde jakarlo face face walla min mbaɗ batel min e mako mo andi fof gon quoi par ce que haramen ñifani quoi par ce que wontomin ndewdi o mandi mbeɗa andi o anga ko jinnaka ko neɗɗo jaay kono mbeɗa paari pour mbaɗon ɗum ɗon quoi sono mbaɗi ɗum ɗon tamit affaire o leer nañ quoi go fof anda hol bawɗo par ce que min e mako min mbawa hejjude wuuro ngo sax noon amin mbaɗa concert on waɗa 2 août walla on waɗe août kanko andi mois mo waɗata min mbeɗa waɗe concert mako jini waɗa effacé yeddo concert am mo te instant oɗo rokkata amin tan komin mbaɗa baadil oɗo min ɓuurma heyɗude boy to ka par min ɓuurma heyɗude dokke amin ɗum ɗon inchallahu rabbi amin patɗum e doole quoi wonda on nani koɓe kaali mi woni albude min kam hakkude ngom min kam so peyan kam tan ko jaam on nani wi paari ko baddam kanko woni xiif plus ɗum o waɗimo ɗum noon bandiraɓe jeeyi kadi namde koye wajibide kanko hoko woni réponse ma kanko ni o waɗimo lancé des pics o wi kanko ko parɗo alors on y va wa kii day soob rek o waɗat soob tan que lu muy woote newul ci moom kii lu muy woote moo newul ci moom alaay makko eeyi par ce que om andi no wiini tan wonto min ndewti waɗin kaaƴe waɗin leɗɗe waɗin fof om andi Busy Boy ok bandiraɓe on nani kamɓe ɗiɗi fof les deux camps ɓe mbiɓe paadi ɗo heddi goɗɗon fof wi waɗi hif goɗɗon ɗo heddi tan inchallah ko waɗe date précise mais actuellement ni en mbatta ɗumen en dokkamɓe date inchallah précise ɗo ha yesso solo jeeɓi ngulen ɗo ha jaw mais noon en dokkamɓe ɗo ɗum ɗo goto bit goto ganduɗa ɓe ngulen ɓallidi par ce que déjà toɓe gonɗo ɓalli fof ko nguli koɓe hooƴaɓe
no mi yahan mi hokka Busy Boy kañum wulno ɗo henne seeɗa jaw par ce que ɓanndu koko wuli jaw kay wona signé sa ay hema pomponaɗo ŋaaɓi koko wultinayi faafi hay son guddirami naari non tampinani basir fek soña raw ngawi on jaɓat tan ko kalim ya won jawat tan no mbamini Busy e hoore muɗum hawiɓe hay sa heftinani tampi no a hulɓinani kam min hayska muɓɓi girima yima kifno tegi ramti dow beat c'est le gangster for life dogane bonete yoɓi ko fiit lawol ko juuti for love ay Busy classe tamo hoyne no classe tamo howe rewndere yeyetamo hokket en fait boy wuude kay ket imsi cosanaɗo fo gued kala maɓe componaɗo set pet duppat wona heeɓi briquet a sikkat jammo juude fo weeta ɓuurma dardo adma naag ɓuurma gande tagma faaj hey sa heftinani en bas rapproñ bullu lew yo gas rapproñ bullu lew yo gas rapproñ bullu lew yo gas jow mi meɗa yi ɗum ɗo usma ey tegal ma teg gars yi xoolal ma ne yow ko ma fi taga teg mala taga teg te lu may teg mëna koo teg mais na soo ko jëmee tege doo ko mën a tege parce que atuna ko teg ah waaw fu may xaare sama bopp xaare fa sa bopp néga mala tag rap mu lay neex mu lay metti soo mënul rap da ngay bàyyi kenn force wula usu defagul dara booy kan nga yowee kula da nga bëri wax mata li bari sa kilo rajo politique fere kala ngay jaay na nga am fit usu defagul dara booy ngay tiit yaa ngi bëgg classe na nga génn sa xaalis pour dem studio pour jobi son dum la wax dara parce que da nga tiit yaa ngi commencé guerre dinaa la woon xeexatala masa bu lay indi xeer da ngay indi xel fekkee kala sa maa ngi lay kasal sa bàmmeel ey fuck Sunday fuck sepe man jël be get there ey usbak doy fie ha musa be boy wala fi je o foyi ko ndera ko foyi ko maay ko foyi ko cemde bole waaw machallah ndekete rap ndekete ko ɗo fuɗɗo woni ko wuli jaw kay machallah ɗum ɗo ko lancement dong wonɗo batole fuɗɗa e taw ma en gatto hen inchallah ko juuri hay caggal ɗum noon en garani Busy on appuyé sur notre grand bité de Faza konko woni représentant des jeunes de Fanaye d'abord ko salminde yimɓe wurgo fof guila sernaɓe waliyaɓe tout le monde surtout les braves femmes et tout le monde bon wurgo kam a wawa wadde wuur tan mbiya ala caɗele wuuri wawa famde caɗele mais wuur kadi wawa heeto caɗele mais wuurum ala caɗele ala déjà oɗo instant yimɓe goni yimɓe ɓuuri jogade caɗele ko ndiyam yimɓe ɓuuri jogade caɗele ndiyam par ce que hande forage o ji ça fait des mois aɓe jogui probléme ndiyam yimɓe ne mbaɗa blâmer des fois wa Asifor ou quelque chose comme ça mais min mbaɗam encouragé wa Asifor parce que hande en gandi surtout en mi adan caɗele ndiyam jeeya instant goto rek laam walla état ɓe mbiya tan so wiya wat privatisé forage uji men en calima rek caɗele ndiyam woodi donc cela veut dire que wona probléme men ko probléme état donc yidde heptude forage men en jaɓani en mbaɗi surfacturé les factures en mbaɗi ɗum ha tellement de millions gandatama pour wadde men découragé lo donc hande ko wa Asifor mbiɗam encouragé eɓe tiiɗ eɓe jaggo isagi yimɓe kadi e balluɓe kadi eyyi langu kadi min jiiɗi kadi carrément e côté o ɗon ɓe mbasa wiide eɓe pii rek eyyi waɗe pii e mbiyatma ko bo jeeko ko del baale kamɓe fof e mbaɗa men baale eɓe ganda carrément minen forage amen wona min gartam min gérani foti gérdirede normal donc yim gaddi amen e forage amen minen jogui zéro minen jogui waɓe ɗum gérde yimɓe ɓuura men hen liggoto en dañi hen te kiɗen e waɗa créé emploi normal et puis kadi ndema men ni laaɓi ni woni normal awde gaddi amen te kadi forage o ni aduna men gartama he par ce que rewɓe nen jogui hen jardin ngaji hen dosat hande ko hen dañata ko oɗoji men donc alors caɗele kadi nene côté goɗɗi kewɗi e côté jeunesse o min jii manque d' emploi ni woni ɗo e wuro ngo waɗi manque d' emploi no fewi boom hande janggoɓe tellement les meilleurs élèves au Fouta walla sitema ɗo e nder Fana yaade tellement de bon élèves gandanma janggata ha dañi bac jaa université gon toon ha tampa garta ɗo wone wadde goɗɗum taw carrément jangde ɗe dañata hen emploi e côté état o aussi kamit e ndemka aussi tamit par ce que min ɗo ndem min ɓuuri yarude ndem min ɓuuri andude hande jii pour daña subvention e engrais ji ɗi ɗum fof min sohla état waɗa subventionné remoɓeɓe min cohli kadi état o yo wallu vraiment remoɓe surtout remoɓe yo mballi no fewi en jogui probléme e mbaɗe subventionné engrais ji ɗi e mballe e machine aji e mballe e tracteur uji par ce que minen ko ɗum min gandi ndem min gandi eyyi ko ndem min gandi min jiɗi noon carrément nak yo laamu ngu jaggue hen état o foof yomi jaggue hen ha fewi eɓe ganda carrément ko ndem kañum woni avenir wuuro par ce que ndem so ala presque y a rien d' autre alors yo mballu ɓeɗon e mbaɗa ɗum subventionné ko mbiymi ko rek côté engrais ji côté machine aji pompe ndiyam des tracteurs et tout cela
bon déjà min jagiri mi affaire sport déjà ko fijirti pour min fijirti mais fijirti fo yadde gongo sanani bi mi fijirti pour yadde gongo fijirti ngana pour rassembler yimbe ni rendi yimbe fim piju yimbe jal taw ala problème taw ala du ala hari ala ciow hande wara mine busy boy ni albo damen mais ke mi gondan legal ousbak ni albo damen mi gondan legal donc avant sport won edi don donc dum ceklagal edi don donc yimbe mbatta hakkili e on affaire dento hareji di dento ciowuji dento haaluji wal diskuray gaddode ceeral e nder men parce que ene forof ke ni badden ene fo jiidi ene fo ko endam gotam e sen mbadi dum non rek ma tax balindira ko men ma Allah waddum ma Allah be dum tinuti ha jange jam ani be kaldo gongon tan wadar évoluer so gongon don ceklagal ngal woni don en deggi affaire gong en pije en jali en bay fije en bay jal tan kebane koy men wojut hay baado Sadio Mané je dañat baade gana geewji baade kadi Koulibaly fo en dañat dum do rine fanay mais suti ngonne koy habde koy men ngonne koy duutude ngonne koy hangade mba fiji suti mba fiji tan ko tagal tan mbaaro imbutro te kiri nedde kam nedde kala ko wawan hande soñi sport ber côté Europe ko fijirde ni mais fijir wondide gong donc en tamit dum do nyakani do en bawdo dañ Sadio Mané je bawdo dañ ko bimni kadi Koulibaly le gana geey et tout le monde hande ni football on way yobde te biyon ko rek jange jam so goddo do irine dañi do irin so di hôpital fay fo waden wira kawra tan wira ilta tan wira ko dimanche tan wa wira cangay tan non ko commune fo waden donc ene fof yim batte hakkil feewi yim dento kalkin addu hare hakku men kalkin addu ciow kalkin addu seten gede cewde hakku men yim dento dum ala yim piju yim jal so to yi won zone jogido talent en for walle nawe en wali test wal godum ene fo jaggen en jung ene fo ballen dum dal ngonen berde yon gooti ko dum non wonno hen message am côté sport kalkon violence im dento dum bon déjà min kalmu neddo wana mo wondane ma rek walla en jidani dum gondi den tan wata apprécier ko batta ko d'abord ko wad remercier le maire Aliou Gaye parce que on wad des efforts ngana da horma pour la commune on wad tellement d'efforts pour la commune ene fo enen pami mo non enen pami mais en gandi kam malgré tout on wad effort pour la commune et côté santé surtout parce que hande en wara jogi den do irin en codaanje centre de santé mawdum ganada horma taw yim ne mbade au lieu enen mbade évoquer no bangi goddi taw yim bobe mbade ko gadde gaay men et te dum no fokidin je pense bien avec ministère de la santé et de l'action sociale ma aroy parce que selon les programmes avec Malik Diallo woni le DRH du ministère de la santé e bene oron programme pour fana wadi do hôpital mawd mo ganada horma hôpital taw ngana jara hangade ngonta solude ko rewbe men walla suhabe wal fof dale mbade évacuer hôpital goddi taw ko do tafoto fof mabbe ko do inshallah bon dernier mo bo biyamte rek hande wuro gonnen gotin fanay ndor gale Allah yifo gandi ko wuro sernabe wuro waliyabe wuro zonuji gam koy men yibi liggade e côté fof e côté ndem côté ngayna e côté artiste e côté fof donc mi mbadam appel à toute la jeunesse yimbar gam koy mabbe yebi liggu e mbas basade won seten gede anani e mbad gam koy mabbe no feewi parce que hande ko gonne e monde mo ganana horma kal pijir hande ma rek ma wadum récolter jango parce que jang ma wodo gidira mam gonninda be won niveau bi jottoro gonay nimsidti sam andin non ko hande won fof so tik artiste ni da wonde wad gam aro digida hen bada fot ko en wonde ta Allah tawre so ti jida wonde ko goddum e goddum kala ko jida wonde tan wadum gam à tous nos frères surtout la jeunesse woni gorko won debbo hande hay rewbe koy me sax il faut nji ni nderdini ni cettiniri ni pour wonde donc enen jeunesse ko patten enen zone uji fof yim daro yim bada marquer quelque chose tellement yim bada yim kollir enen zone fanay wal zone fouf wal zone Sénégal enen ko hen jeyden enen tamit ko hen jeyden quoi parce que en boran jaben hela tiagal jamais dum ko conseil à toute la jeunesse won gorko won debbo ay grand kanyum mo haali fo kal fonno haale ni o haali parce que yi ciarel tan adar fanay quoi parce que nganti wonbe ro fon nganti no fa deme wurgo man ko enen heew dak limuraak surtout ga zone so limuraak surtout ga zone so e minen nak artisaji min jaagi mo ko gerel gorel ngana horma liya holmi pitch holmi boy wat concert holmi boy wat activité jamen minen artisaji dum min nyaagi wa fanay naat mi heddi ko
grand o haali fof kala ko fonno en haalede o haali eyyi ken fawre seeɗa tan eyyi ko wiide moon ha joni projet o nana en cours eyyi omo disponible ha joni dans les plateformes jawon ƴewon ɗum jeeɓon ɗum keɗɗon ɗum mbaɗon like mbaɗon aimé mbaɗon fof eyyi so yeehi tan enen yahen dokkon doole ha won gongre gong te aussi kadi mention spéciale à staff am quoi ko yimɓe gandanɗa hoorema dariɓe ko mbaɗamta ko yimɓe dariɓe ko mbaɗam ko yiɓɓe kadi ko mbaɗam ko commenceur Thila Anne et ainsi de suite ñoom Deven Umzo en te goo fof somi liɓitanmi juumata quoi machallah en feewi en jooɗi jagge hol jagguɗon ɗo eɗen yi golle moon on jarama no feewi no feewi no feewi no feewi ok bandiraɓe mbaɗa remercier Busy Boy joni gattane Ouz dokke micro kanko ne o waɗa appuyé sur notre grand ko haali hen ko kadi dokkemo kadi o haala dernier moment oui edi fof mi weltinima moon weltinima Fasa kanken tamit ɗum suivre hip hop fanay kadi ko haali ko ene feewi kadi ala ko wattere hen quoi somin dañin goɗɗo baɗon makko ɗo e wuuro ngo firti minen musique amen fat waɗat qualifié quoi eyyi so ɗum ɓenni kadi mbeɗa salmin gawi bako ñoom Rune LD Malick Diop Zo Habib sama staff Mamadou Sarr Boy Pullo onon fof on mbaɗam ziyare on mbiyam wentis mi weltima moon quoi so ɗum ɗon ɓenni kadi affaire battle o min e moko mbeɗa pari ɗum mbeɗa pari pour ɗum ɗon te mbeɗa sohli kadi mbaɗo ɗum te bientôt inchallahu rabbi koye lawol ngol ɗon min goni quoi par ce que il faut gueɗe ɗe fof leera quoi eyyi on calminama tamin onon rap Pulaar invention mbatton ko en feewi wax degg fa yallah min ngala jobdi moon quoi hay onon kadi no mbaɗon ni so tawi min dañi woɓɓe kadi ɗo e Fouta waɓe no mbaɗon ni rap Pulaar tardera te an tamit ka sister bonam debbo moƴƴo vraiment ka guerrière par ce que en waɗi rewɓe ni ngala hay fit wadde ɗum ɗo en jogui hen complexe quoi hono ma tamit weeɓani kadi ne aaro c'est rare jiya debbo baɗni yeren o tamit mbaɗam remercier no feewi ka debbo moƴƴo tamit moy lool an kala ko mbiɓeɗa haalema mi juumat Baba Gallo aussi annen ka guerrier a dernier rap Pulaar a weltanama a waɗama wentis a weltanama no feewi so ɗum ɗon ɓenni dernier mammo Busy minema ɓuɓata inchallahu rabbi le 2 août a elminat ɗum min mi heddo ɗon wuurgo en kejjira en point rang ok bandiraɓe l'émission tire à sa fin c'était vraiment un plaisir machallah woddude ɓe ɗiɗo ñaguiɓe duwawɓe boybo rew e boybo yeeru mbiyami ok bandiraɓe ha joni mi wiyon tan gonnon ko ɗum ɗo men émission men juldable aspi mais émission o koye nder jullu rap Pulaar innovation et Fouta voilà mbaɗe suivre aussi notre plateforme aussi ganduɗa hamini partout Facebook YouTube Instagram kala ton ɗum ɗo mi wamini hen rap Pulaar innovation aɗa dokko minen doole mbaɗon abonné sur notre tous les pages au fait voilà comme no mbiyamni à chaque fois peɗɗel nguel n'oubliez pas et aussi mbaɗon ni woni partager ni woni wadde activer note de classification voilà comme